dara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ni idde mende lara ni galleji ni idde mende lara ni kalesi galleji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umri ma wat ko balalum umri ma dal fo dalalum sabwala ne wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadu mi henyara ma mi hufo mandu nyaami vida mami halo manga nyami ndagare monda ko fulfomo dalda mi penda sumi hani kan dum do ala fumruto fum yamurso yani mo kedi tom la Togora immo adde golle maade garta do kolla wara miije kam min e jam do gommi ne yetti Allah tigi wara on kule hay hunde min on reyni min on ayni ne yetti Allah tigi kala ko batta rutto wuro sowi golle ɗe waɗanoɗa toon rutto geroɗa ko mbiyanno mami ko hande ɓuri tidde am mine on reeni kala ɗo jaaro wara kule hay hunde geroɗa gartira golle maɗe e kolɗa ɗo mi wino mi liggodaɓe geroɗa liggoda e maɓɓe ɓende haalantama komi haalnano kala ko jawroron on ñalli yewrude ga am walta on mbaali yewrude ga am finara a sikku mi renani immoya addu e golle maɗe e kolla ɗum mbimami anani immoya Stop! Tohar!
Aram jonno ɗon hala koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaraninmi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji Mayram, aɗa andi très bien ngolɗo jinnaɓe ɓe gaccata hen aɗa andi ɗum très bien ñande nde mbimami fadam ɗon min no mi yettima galle amen ko nenam mi wi kam kanko abbi kam ha hoccimi yi kam kanko wimi aɗa nana Mayram ko lippeteni ko te ninini ko surprise mbaɗa ɗo aɗa abbi tan dogen hay fus mi addani galle amen wona kalis wona dara tati a ñanden to goppunɗa kam ɗo alan ko ittimi ɗo komi dariɗo ha ɓooyi jewnumi nenam mbimi daro mi yiya kam mi yiyoyama ay ɗum mi yarano nadde de komi janoɗo de ndir yurnomo no Allah waɗa coynim to baba men ala o reweyam noon ndogmi cuuɗimi mbaɗa sikki mi daɗi ko ɗon o jaggimi lekki he on jamma mona fi kam piggal mi wonta yejjude ɗum hami maayo min cikkanum un jour saka warat kam min nde mi naati galle mi ƴetti fof bagage am mo primi ara miɗo ɗamini pellet aɗa fadi kam ɗo paɗɗa kam ɗo ndeke Jeynabou yi kam laayi ɗiɗi yehi hani nenam mbeɗa yaltanenam ɗi jokkanmi tati ala fof ko waɗani kam ala fof ko wiyani kam mi forcina forcé mi yehi ko nden mi hawri e Seydou ala fof komi waddani e Seydou ala fof komi mbaddani o ñandema moƴƴi kono noon maɓe gandu Allah wonen ɗo ko yimɓe fof mbaɗen feere giwen ɗo par ce que nde saare ɗo en ganda ɗo hay goto anda en ɗo hade men ummade ɗo diren yeeso hade men ummade ɗo il faut wooda ko mbaɗɗen nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala ayan teppe maɓɓe ɗe ayiya non kay teppe maɓɓe ɗe ɗinin ɗo ɗo ɓe dewi ɗo teppe ɗe ɗinin ɗo non kay jen Alpha mi mani yo ana wiide kam yo ana monen seeɗa taw monen seeɗa laana leyɗe mangoje ɗo hoɗum ala Alpha ane teppe maɓɓe ɗe ɗini an ɓe ɗo dewi an jen an aja Alpha an mbiyaɗani yo mbiya an nan woɗi wona seeɗa le laana hole mangoje yurno leyro jen hay hunde ala ɗo ɓe ɗo ɓe ɗi an yan teppe ɗe ɗinde awje kono an sikkuɗa ho an yawruɓe waɗɗe ɗi affaire ji yo ko kamɓe woni gude ɗiɗi nanduɗe yo Alpha ko kamɓe woni ano ɓe ɓonni hawmon pandu wala naɓe ɗo ɓalleɗin haw ko zone ñaagui mamere ko balɗe ɗiɗi e ladde he wooda ko mbaɗɗen mi rutto Mayram ko jiɗɗa haalde ɗon tati mbiɗa andi wona jikku ma mbiɗa andi kadi wona jikkam kono pour totten ɓeɗo leçon hokkam ɗum rek jen ɗum en kala ɗum yeeso wona ɗo ɗum wona haala ɗo jen aji boy Seydou min noon taw boy mi ngoɗi on ngota boy mi ngoɗi la ngol Seydou ay teppe maɓɓe ɗe ɗinina Alpha
tefede ɗi na alpha jen ankala ko ɗum kay kono min waɗiide konngol seedo an waɗiila konngol ande pisare wiyo ko ɓe ko ɗo dewi ɗe pi wiyo ko ɗo dewi ɓe jiiɓe ɓe jaha ko noon kay nde sare nde ruɗen ɗa ɓe wiyo ko ɗo ɓe rewide kono noon Seydou est ce que an ganduɗami ni an ɓorniɓe ɗe gudde yo ko kamɓe zone ɓorniɗe wutte zone wutte bulo yo ko kamɓe ɗiɗo sikkuɗa alpha no yiya e lamdima sarne ɓe wima yo ɓe ko ɗo dewi anoji teppeɗe hona teppeɗe goni larna hona teppeɗe o nande te paɗe makko o ɗe paɗe maɓɓe ɗe goni ankala ɗen nandi noon jen an an jen alpha wiyani yo an biya an jelo seeɗa noon a jelo nandi paɗe ɓeɗo ko paɗe tati mayrande ɗini koɗo mi fala min ko miɗi Madam ko jiɗɗa haalde ɗo ko fiɓay mi ala dingay binomi mbiɗa andi kadi wona jikka kono pour totten ɓeɗo leçon hokkam ɗum rek jen ɗumen kala ɗum yeeso wona ɗo ɗum wona haala ɗum fiɓay mi ala dingay binomi aduna e juuɗe mum ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaranin mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi ɓe konora en nangi ɓe kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi Seydou ala accugolal ɗe mi andi ko waɗeɗa ko welani ɗo dal ko enen pi waɗa ɓerde ma nde metti dal a wawa ledde ɗo ko ɓuuri ni kono dal accugolale ɗi rek ñoƴƴu ɓerde nde neɗɗo ko ni ñoƴƴu ɓerde nde ñoƴƴu ɓerde nde ankala Seydou muñ ñoƴƴu ɓerde nde o muñ Seydou no muñta muñ ñoƴƴu ɓerde ma nde welani rek no welani waɗi kam ko musi alpha muñ Seydou welani ha mi jaɓi welani enen piw en tampi a tampi mi tampi ɗo hay maire oro gallero tampi welani ñoƴƴu ɓerde nde ha tiiɗa ko gorko wayni wat jikku gorko nag mi gacciɗo nder sare alpha non kay welani ono waɗi kam noon ni alpha ko gacce wonni hoɗo mi filloyto ɗum alpha non ñoƴƴu ɓerde nde rek yerga ñoƴƴu ɓerde nde Seydou wat jikku gorko na wattani an kala wat jikku gorko na wattani non muñ mais tati kala ɗumen kawri non muñ Seydou ko ɗum won ɗon de ɗo ko ni Allah hoddiriri ni wonirta ala ko wawɗa ala ko mi wawi malgré en yilima ha en gooɗi turtoga accugulale ɗi ko ni Allah hoddiriri ala goɗɗo ko wawi ron ɓay ko ni windira ko ni wonirta kala tawna mi warmo mi weltora ko walli on noon mo wargol mo kay ɗon mi yi'ananima ɗon faami et puis bonɗima gulali forɗa wallinde Seydou boy nanguɗon juuɗe temedere et puis bom ɗo ni boy ngol ima gulali hawri anjen galle laare hono lorotoɗen laare hono wawa sagginde ata yare muñ ƴi mi accarama ɗo Seydou si turto Seydou daro famodireɗa turto Seydou an kala muñ Seydou si min heeɓi ɗo caɗele hande Seydou anjen galle anjen looreɗe anje looreɗe mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min
komi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe Sulaiman Papa. mi falama leɓande hunde wotere Sulaiman oya o e Sulaiman joni o no sersi hande ɗo ko an woni baba ko an woni nene an woni koro mum Penda Kalan an woni koro mum an woni nene mum te ko an woni baba mum an woni genda mum Kalan kon à partir de hande a fon wonde responsable mawɗo ganda ko hunde mawde farima est ce que a faami ko kalanan mami ko Way mi yewam trop mi yonde pa to ngoyraro wona ro ngoyam ngoyraro ngoyanto je suis conscient dani ko dal dami waɗani hannde hol responsabilité gonɗe kala ɗon waɗani ko wonɗon mbaɗani ko sariya on ko hedde hoore frère vieux so wona waliw mo hawam trop ndarde ponnomi yaade ruttade ɓursa sama gollam ganima anen sa ala ron ko be belam mbaɗa en tout cas il y a des choses ganduɗa ɗe mbawa ɗum way ala maguilel gorel wiyo ko visionnaire ndar no waɗimi ralentir no jaggrimi yiɗa jaha jimmo garta jimmo ndesa jimmo joɗɗa ɗo oɗo ngal ɗo dawal daɓɓal andin kam ko heewi les secrets les plus profonds waɗi hem confié waɗani ko fadim frère ala fof ko haalani ala fof ko haalani o yino tout ok Allah jarama a jarama ko ɗum mi faala waɗna kam surtout nak Penda min rugi jogére aɗa andi ko debbo te debbo koɓe haalta ko hakkille mum timmani mi faala waɗna kam he dow Penda comme mbalis walla comme mesalal kala ɗo fiɗi jokka wallahi darde paawo darno nde galle a wawi darade darde ɓurde ndu ɗum jinmi mbaɗna kam Souleymane a nani kam de warane ɗo yinma duttoɗa gañaɗum mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma nga ñaami koɗo mi fala
sewde baw ɗaccam min mi yaha toon baba mi yaha toon fota mi yaha toon hoto yarani toto galle yero bon na probléme donc probléme non fota mi yaha baba ko min yaran ha galle yoro to mi haalde mum na probléme ma yaatu galle fana kam galle wona accam min papa ko min ɓurima dole ko lebani leba joni Seydou non wona ɗum papa ko lebani leba wona ɗum yaatu galle ro Seydou baba wona ɗum o ko probléme ko mi e yoro na an e yoro ko hakkunde me yoro ngol ɗo baba wata ɗum réglude Seydou wona min kala ko mo hori réglé a waɗano réglé min tigi accumi régla ɗum an tigi kam o probléme fo Seydou a tegi kam probléme Seydou a wari kam Seydou baba hay probléme teganima a tegi kam gacci Seydou awa ko min tegi ma probléme awa ya jooɗo yaatu galle ro mi réglé tan probléme o non non rutto baba Seydou comme haala s'il te plaît comme leba Seydou s'il te plaît hoɗon s'il te plaît yaatu galle ro Seydou baba wat haalam baba yaatu galle ro Seydou anda komi haaltaman Seydou baba andi si Allah jaɓi galle tati dégage mi yaha toon joni mi ɓolo guɗamɗe mi yaha min yaha galle maɓɓe ro ta busanto galle ro mi yaha to galle ta busanto galle Seydou ɓen somi tawi mo toon minen ɗiɗo ɓe wodan mayɗo si Allah jaɓi Seydou mi yaha mi ɓoloyo guɗamɗe mi ara menda tati o menda nayi o yafaɗa ko galle ro ha mi o galle yororo en tout cas si mi yeehi galle si Allah jaɓi ko hatta kam yettade toon ko woni mi yiyani on sumate an kala anda hommoni min en tout cas de min ka si Allah jaɓi tati simi tawi mo galle an a tegi kan gacci Seydou dégage way yaato merda way ka gorko woni a hori nangude debbo ma wi ka gorko kuyon carré wa dégage way Seydou an ka hori réglé de sa wano réglé debbo ma yarano han ko donc hoɗum woni waɗi fe ha wasmatode galle ro kalesi anemin ko may dende kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala so hadde ngay binomi mi hulini a hula kay so ko woni barko jam anda ko waɗi mayram koko maayi mayram dogi kadi mayram dogi hono nen makko adderam ha to galle to gorko makko yalta dewra hoɓe ɓe ɗo ara o tawi mayram e yi goɗɗo kalta ko sinoa wiye kalta ko anglais so anglais mi haaltani wala sinoa kalta miyo mayram dogi fayi to mi andu holto dogota mayram hanki jammo ari holto dogota mayram ko walani sa gorko makko ko yaltu dewroye hoɓɓe ɓe ɗe gorko ara mayram dogi rewi hol toon yeehi hol mi andu o arando eyyi ala ɗo min dabirani bo te sa Seydou forno arde ɗo ɓiɗɗam mo ko min waɗimo arde taw arando par ce que so arano ɗo mojjata mi fama mi famani ko gonda e haalde ko mayram mo yummum nawi hanki o pour o jooɗo e suudu muɗum o mbiɗa o dogti kadi jiɗa wiɗo o dogti walla mayram doggino holko kalata mi faama mayram yeehi holtoon mi andu honto yeehi aɗa foti andude kay holto yeehi hono mi andira hol marema yeehi koye galle ma woni ko on premier fois marema de ha e joni noon ha mi arno ɗo mi arti ɗo deɓɓam o ala koni o haalani mi sali par ce que fi hakkude am e sow mi faala hakkude amen bonna mais ngollon nak yo tiɗo hakkude amen boni sow ala hakkude men bonat bonatde hakkude men bonatde sow bonat par ce que on gona responsable uji on gona responsable uji balɗe annene ko hande haaldata ɗum sow hande mi haalantuma ɗum de holko jiɗɗa mi haalanma balɗe kadi mi arno awi mi accama mi hokkama balɗe sappo ha neya ɓiɗɗo ma o eyyi honto neyra ɓiɗɗo ma o mi neehi an ko ɗum ko negowoloni mi neehi mi neehi mi ɗon negol sow onon woni mo mbawa jaggude onon ne on mbawa jaggude o tottama debbo kay so tottama yeehi hande suudu mum gorko mum na daara e le debbo ha debbo bocciti yeehi kay ɗum ko on mbawa jaggude a wona kilifa mo annen wona wona kilifa sika kilifa no wona kilifa a neyno ɓiɗɗo ma mais a hornede ɓiɗɗo ma o sow mbimami kilifagal a wona kilifa de sow kilifagal ma no min neyi ɓiɗɗam o min neyi ane hani maala fat kamata haaldi kal ɗum fof fat kamata haaldi kal o dewgal wontani kam lefta min o dewgal wontani kam bone min et puis mi hokkima balle joyyi suka debbo arani dewgal gasat si gasi jawdi am force ko wallahi ɓuranimi ni yo gas yimɓe fof fofto yo gas jawdi am nani gasitani jawdi am ma ara force anan way woppanama haala jawdi way woppanama haala jawdi goɗiɗi tati ono mbara yimɓe jawdi ko dokkumi on ko min mi rokkani on jawdi ko neɗɗo dokkumi on
goppane kam Sa haala timine jawdi ɗum waɗaki mbimami ko mbaɗɗa ko fof ko Bokkudemi dokkumami ala ko ko waɗi, ɓuri seeɗa ha? mbimami dokkumami ko Ɓiɗɗo neɗɗo ma e o waɗaki. wonki muɗum a faami on nede sa ɓiɗɗo wawa ma nangude noon ko haajuma sani ɓiɗɗo ma moƴƴani fiye ɗum awki kam ɓiɗɗo ma pourquoi an bujjama moƴƴani an ɓiɗɗo ma moƴƴani ko moƴƴere mo waɗi An ha mi ari ha biddan ma galle ma ɗo moƴƴani. mi acci galleji fof mi ari ha galle ma ɗo balde wonko jeewanmi de woto jeewa e fus mboɗomi jeewa awan taga e fus o mboɗomi jeewa hanki de wonko jeewanmi de juɗ nango gorko jurmani way fayam lakara mbiyan nangu fam jungo lakira fayam lakara mbiyan nangu jungo ma an Gorko. wiyatam min gorko wiyata balde wonko jeewanmi en boydete wonko mi yiida yettude e maɗa an tottomi an sa woni no kilifa o boccita koye jungo ma hande naata e ladde nde so binguelam ma comporte plainte ha sa fala yaha so binguelam ma comporte plainte ya waɗa plainte joni joni onon godiri tati min dokki mon 2 millions min dokki mon terre komi waɗnimo waɗnanimo hay goto way sama fof min andi komi waɗanma ko okkima terrain mbimi wurongo fo ha wurongo hawri hol jabde rokkima baali hol jabde ala ko rokkuma ɗeɗima sow way aɗa andi ko woni yo binguelam artu c et sauf wa si ɓiɗɗoma arti o artano haaja ɓaɗa C'est hen sauf ko ni jawdi am mi hokkima dans 5 jours suko deɓe arande force jawdi a taga ɗo juuɗam ɗo way jo lakara way fayam lakara way ma on halla lebti yimɓe way hono waranede ɓitti baba allah e fof kanum kuuɗi besto subaka law hami arta ɗo ande haale ko way laaɓi min sama fou hami balde min arta jama fou merde way way yo aɗa habba kees wonko jommi min gorko jofata kam mi de holla man min ɓuurima fit laabi temedde gorko jofata kam de way virgule way gorko jofata kam mbimami de ko mbaɗa comme no duddaɗo touba ni gorko jofata kam de balde hoto yasin woni ɓi haram yasin ne yitte men de larani kalesi